Lamido Keffi Dr. Shehu Chindo Yamusa tatabo hewti duubi sappo dow Daddaare Laamu nden bo kanko laati Lamido sappo e joabo ha korwal laamu ngun. Dr. Chindo Yamusa tatabo shubama Lamido Keffi nyande sappo e nay lewru sappo e ɗiɗaɓuru hitande ujueɗiɗi e sappo e joyi wakkati laamu gomnajo diwal Nasarawa ɓoymajo Umar Tanko Almakura nder bolliɗe Lamido on. O wi o tammai yejjutuki babirawo makko be hokkukimo tarbiya mbotka kadima o wi nder duuɓi sappo ko o laamori o hollama bawal ɓawo enanta yidde ha ummatore Keffi. And subsequently appointed by Nassau State Government as the 15th emir of Keffi, Yamusa III, and as the president of Keffi Emirate Council on the December 15, 2015. December 14, 2015. Dear guests, today marks my 10th year as the emir of Keffi and also president of Keffi Emirate Council. Over the past decade, I have been fortunate to receive the unwavering love and support of the council, the people of Keffi, the National State Council of Chiefs, the Northern Council of Chiefs, the National State Government, and the federal government. Your love and support have been instrumental in our collective achievements, including the provision of scholarship to our children, particularly the less privileged, through Keffi Emirate Council. I took it upon myself. This scholarship extended beyond primary and secondary school education. The scholarship extended also to university and other tertiary institutions. We remain committed to advancing the welfare of our people, especially the less privileged. Wi duuɓi sappo shaliɗi o yaldiri wuro Keffi wakkati nde Lamido Keffi meta ɓawo duuɓi sappo Allah lori waddimo o yaldiri ngam walluki mo seyo hewtuki duuɓi sappo dow Daddaare Laamu nden bo ɗon yelo wakkati o hewtata duuɓi nogas dow Daddaare Laamu ma o yaldira ha be duuɓi 30 fuu. I want you to thank Almighty Allah Subhanahu wa Ta'ala for the blessing He showered on you, because as we sat there watching the various traditional dancers passing in front of us, we have seen everybody of all tribes from various parts of the country. That is a statement that Nigeria is great and inshallah will continue to be greater than it is now, with good governance from all and sundry. As we are gathered here today, by the will of Almighty Allah Subhanahu wa Ta'ala, we pray to Him and Him alone to take us back to our various destinations safely, and also bring us back to this very field to mark the 20 years, and to mark the 30 years, and to mark the 40 years of the 15th Emir of Keffi, inshallah. We thank all of you for the love. We don't take it for granted. We thank all of you for the respect. We don't take it for granted. We thank all of you for the support. We don't take it for granted, because we know who were supported by people. His work is made very, very light. But he should know, as a leader, is answerable to Almighty Allah Subhanahu wa Ta'ala with the heavy job He placed on His shoulders. Nder himɓe jaldiri ha Lamar kan ɓe kolli sewo maɓɓe sanne enanta woɗuki Lamido Shehu Chindo Yamusa tatabo. So a wari Lamɗo Keffi hefti duuɓi sappo non
nanta wallahi hadde ɗo mi nder farin ciki sosai lattiɗo hande ardiɗo amin baba amin o hewti duuɓi sappo emo ɗo laamu bo emo nder jamu makko min gaɗa farin ciki ni sosai fata amin makko Allah ɗawtanamo joni sosai Allah ɗawtanamo jagora amma ɗume giɗɗa o loro ɓeyda waɗugo waɗango ummatore makko so ko kamin ko kay momi ɗawta waɗata ummatore dow kokari ɗum waɗata ɗo karaki haqqe al'ummatore makko o shafi jonde jam o shafi jande o shafi sukaɓe gadda hankali ko jande sukaɓe hakke shaye mo ɗawta himma e dow sabida waroyki may ko kefi ɓe keɓi shigaba ɗuɗɗum latti ɗum ɓuri abubuwa yiɗi a jaynoɗa idan faro amma dalila makko fuwa fokkinani miɗi alhamdulillahi jam Ousmane moy Ousmane Aliou Ousmane Aliou mo hande lamɗo Keffi hewti duuɓi sappo e dow korwal laamu non nanta gaskiya hande mi ne farin ciki lumo nayi ma mi watta kasuwanci amma mi haaji farin ciki mi waɗa farin ciki sosai gaskiya e mulki may ko kan heɓi karuwa jamu heɓi ilimi gaskiya min gaɗa murna yadda ya kamata Allahu ala miɗo hokka jonde jam amin nden Allah sakanoma alheri nden o hewti duuɓi sappo ko gelontoɗamo ɗo e yeeso to Allah jaɓi to Allah yedde gaskiya mi waɗa deydey kokari e miya mi waɗanamo fatani Allahu ala miɗo ɓeyda hokkuki jonde jam to amma noon guirta laamu makko e woodi ko fulɓe botori e woodi toon botori alhamdulillah tunda leydi nasara on heɓi jonde jam mindi Kaduna ma mi wona eno amma jin siya jonde jam waɗi ɓamoy soppendi nasarawa ndi to acknowledge Professor HD MNI OF General non ma gamalle feere feere ngama ha nokkure nden ngam ɗum holla al'adaji ummatore Keffi e nanta nasarawa kala leñol ngol woni ton fuu yehi ngam hollamo seyo be nanta gamalle al'ada maɓɓe
fere Laamu Keffi fuɗɗama iga nder hitande ujune go e temeɗɗe jeetati e ɗiɗi ɗum pullo feere cusɗo Abdou Zanga tiggi laamu ngun nden bo laatiɗo ɗum pitpiɗɗo burtiɗo bo ha woylare lesdi Nigeria. Wuro Keffi ɗon mari tariha sanne amma ha jonta wuro Keffi kango womata wamarde tilimde ha ɓurduki luumo ha diwal Nasarawa cagantare lesdi Nigeria.